Ñande dewo 15 korse 2025, caggal jibineede Annabi Iisaa mo jam e kise ngoni e mum, ina hawri alet 18 taaske hitaande 1446 fergo. Ñalnde malaande e men, kettoɗen Law Goori Fulfulde TV. Sabu coñcugol am e njaajeendi mum, fuɗfuɗam hay gooto anndaani ɗum, sabu ɗoon ina teppi heewɓe e golle mum. Ko ɗum saabii luure e keeweendi mum. Mbeɗa fayi, mbeɗa yaaji, ɗoon ina teskaa. Ko miin dee woni, mi teddiniri e ndee yeewteram. Funeeram, jaadiiɗam hono leñolam, haa teeŋti e ɓeen winnduɓe yam kala mbaadi deftere mum. Tafɓe yam alkule lelni doosɗe kelluka mum, jime pinndinooje, jeertinooje, baajotooɗe, beltinooje, lelnaaɗe yam. Sellinooɓe mi e haala haa e mbinndiin mbeɗa yetta on. Wonɓe e duɗe, jannginooɓe e janngooɓe, mi alaa njoɓdi mon. Yo jeyɗo binnde yoɓ on. Won ñawnooɓe mi e mbaadi majji mum. Ina jangtoo konnguɗam taw wonaa lelngu mum. Janngude e laamndaade woni sarɗi mum. Woppude mawmaw e miin miinaagu koye safaara mum. Ko miin de wi, so ngamri tiggu yooɗi, yummum nanngi e balabe mum. Ñande ƴakkuru dawi, alaa mbo ina luɓira ñiiƴe mum. Mo nanngi baaba janan woppi baamum, wooraama ñalnde jom baaba arani baamum. So dene mbeddaama e jeeynge wootere kala, wayata ko hoore mum. Ko miin de woni Pulaar. Paamee konnguɗam e maandeeji mum. Njiɗmi wiyde ko gooto fof yo wallu ɗemngal mum. Yiɗde jananal wota addan ɗum yejjitde hoore mum. Ko miin de woni Pulaar. Mi wonaa Sulaar, miin ɓuri Dolaar. Yo Allah ɓamtam, ɓamtidam e leñolam. Yo Allah wallam, wallidam e yiɗɓam. Yaa barke Muhammadu, ko oon woni cuɓaaɗo e winndere Nelaaɗo. Ko Cuɗel Almudel Fuuta mo Aweeraat Beelal Jeeri, ñande aaɓnde 14 seeɗto hitaande 2020. Koye sawtowol Jamyel Jallo mo Ɗahaaratu, Arɗo Jaa mo winndi ñiibi, Lewlewal Baal mo Baabaaɓe Looti Beelal, Oolel Pinal Tuure mo Wenndiŋ Mali Booli, Koolaaɗo Jaa mo Ceelaaw, Weleede Jallo mo Luggere Pooli Boɗeeji, Delo Woon mo Wenndiŋ Mali Booli, Jaayre Rimre mo Winnde Suukara, Teŋelle Njaay mo Juude Jeeri, Malaaɗo Jallo mo Luggere Pooli Boɗeeji e Yurmeende Kan mo Likseyba Gorgol. Law Goori Fulfulde TV wi en, hakkille maa ko desndal ɓurngal mawnude ngal njogitiɗaa, woto ɓolɗin ɗum, woto hebbin mum kecce e cangarte. Aawe muuɗum ganndal e pinal e kala ko nafata, yo jam ñallu saro e adunaaru ndu kala.